Haali gaynaako nayi. Hono pullo weeɓaani, e hono ma haali gaynaako. Hammadi Gaynaako, Hammadi Gaynaako. Hammadi Gaynaako. Banndiraaɓe aynaaɓe Kuumu, rewɓe, worɓe, sukaaɓe e mawɓe, banndiraaɓe commune Thiel. Allah addi amen ɗo, yettini amen ɗo jooni e Kuumu. Min tawi ɗo teddungal manngal. Min tawi ɗo kadi neɗɗaagu. Min tawi ɗo kadi ndimaagu. Min tawi ko soktata ko koyɗe koɗo, sika morso biyeteeɗo bisimilla. Ɗum en tawi ɗum ɗo. Donc, Aminata Mbengue Ndiaye wi teddungal famɗata. Te kadi so neɗɗo teddinaama, tinaani, siko hoynaama, tenata. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo Allah teddin mo. Wonaa ngol ɗo kadi tan ndewduɗen. Ngol watti mbeɗa sikki laabi tati walla laabi nayi. Hoɗon njaltina men Dakar, hoɗon naatna men e Koya Samba Gumal. Oɗo Abou Samba Diop, kala ka neɗɗo waɗani ɗum o ngaynaaka, ko joɓoowo. Min ko mi gaynaaka tan. Ngartanmi tan koɗo ngonnoomi, ngontanmi koɗo ngonnoomi. Kono kañum ko mo jogii meccal goɗngal, homo jogii mbaadi ngondi, kañum ko ngaynaaka tan woni feeling mum. Wadde kala ko Kuumukunaaɓe mbaɗani ɗum hannde, ene jari ɗum. Tawde ɗo Amadou Djoubayr en, Aliou Samba en, Aliou Dieynaba en, hono wiyetee Moussa Sogui en, Arɗa Seen en, Woɓɓe woɓɓe sen limti en timminta. Ɗum noon, wanndiraaɓe rewɓe, ɓiɓɓe e taaniraaɓe e njaatiraaɓe, yo Allah teddin mo. Abou Samba Diop. Allah jaama digal, Allah jaama, jaama. Banndiraaɓe Kuumuk e diiwaan, yo Allah teddin on. Yo Allah teddin on. Yo Allah ɓoon teddungal e juuɗe mooɗon. Ko ñalawma mbelemma e weltaare debbe e pittaali amen. Naatde amen e ɗiɗo nokkuuji, min mbiyata ko ladde. Natti ladde sabu mboɗo heewi wiide ladde alaa woodi ko ɗo hoɗaaka. Kala ɗo hoɗaa, waɗaa hitaande, waɗaa bottaari, natti wonde ladde. Amin mbelti ummaade kilomeetruuji teemedde, teemedde, min ngabbo on, min tawa on ga onon e mawɓe mon, wanndiraaɓe mon worɓe, e joom galleeji mon en, e miñiraaɓe e mawniraaɓe, amin ngabbo on mbelemaaji mooɗon. Yo Allah teddin on, Allah jaama dikala jaama no feewi. Kuumuk e diiwaan, kala keɗiiɗo radio ɗiɗo dumunnaaji, min ngalaa jeewte, min ngalaa haala, min ngalaa waaju e so wonaa onon. Holko saabi ko yiɗde mon e amen? Yo Allah ɓooynu yiɗde nde, yo Allah teddin on. Watti kala ɗo min njeyi wiyee onon, haa nganndi ko Kuumuknaaɓe tan noddoton, walla ko Nduuranaaɓe tan kaaldoton. Mo holluma teddungal fof, njaaboɗaa ɗum teddungal. So neɗɗo noddiima e teddungal, njaaboɗaa e teddungal. Amin njeeɓa on, amin njeeɓana on, amin njettana on Allah, gondigal mon, jaɓde on gollaade, dañde worɓe fulɓe saliiɓe yawaare, huɗortooɓe gacce, heɓortooɓe mbelka, ɓe anndataa ko fuunti, jaɓɓe ɓirtude warñeende, kaɓe baasal, haa ko dañaa ko dañaa. Onon ɓiɓɓe rewɓe ɓe, onon ɓiɓɓe rewɓe ɓe, jeyaaɓe e maɓɓe ɓe, on mbonnaani leñol ngol, on ko Amady Kala haali heen. On ngaybinaani ɓe, on koynaani ɓe, oɗon njaggani ɓe, oɗon njaɓi gollaade, oɗon njaɓi rewde caggal maɓɓe. Haa ko ɗum waɗi ndu ɗo noddaandu hannde. Kala ko min tampi e mayru, min ceerti heen haa laaɓi. Gila hanki aljuma min ngummi Dakar, haa ɗo ɗo min ngoni, koye mon min ngondi, koye mon min njaadata, koye mon min koddi. So tawii huunde waɗii watti, ko mbelamma tawa heen, te ko baawko woni heen. Alhaji Umar Demba Kumba nde bismi min, woni goo jaltugol amen. Jaggi dewle sukaaɓe muɗum teddiniri min. Min dañaani yahde riiwti. Ina yaha, ina yaha, Allah hokki min, min potti heen. Waɗi faayiida, waɗi nafoore, waɗi teddule. Banndiraaɓe amen nganndi wonɗo min njaano, nganndi min njaaƴiima, nganndi min ngartii, min ngartidii. Njettani min Allah, min njetti ɗum Allah. Nde Muusa Soogi refti en, bismi min, min ngaamaani min njeyi, ɓe min liggotoo radio ɓe, télé ɓe, ɓe nganndi min njeyi, banndiraaɓe amen nganndi min njeyi, rewɓe amen, sukaaɓe amen nganndi min njeyi, ɓe nganndi min ngartii, min njaaƴiima. Ngol ɗo woni laawol tataɓol. Yo wano wayanno. Yo Allah teddin on. Nganndee koy, minen min mbaawa on yoɓde. Sabu yiɗde sabi Allah. Radiooji mooɗon, batiraaji, ŋabbude en ƴeewa réseau, ina nodda min jamma telefina. Allah jaaraama, on jaaraama. Ngol ɗo laawol noon, amin joomni nelal walla nele faade e mooɗon. Won miñi men, won ɓii men, won sehil men. Nde min jaggi arde e mon nde, tawi ko questeur Assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia. Daouda Moussa Dia, miñum Harouna Dia, ɓe ngannduɗaa hannde so tawi Allah waɗi waylo waylo waɗi, haa président Macky Sall jooɗiima, walli en, en ceerte ɗomka hay so gasaani haa laaɓi, hokki en teddungal, hokki en fadde, Allah na wela, Harouna na tawa, Daouda na tawa. Allah waɗi hakkunde jaggude aadi men e garaangal amen, laamu ɗimmu ngu Amadou Ba, deuxième gouvernement muɗum, oɗon nganndi ministre de l'élevage wonnoo ko e Amadou Ba, caggal nde Ali Saleh mbaɗi démissionné kañum Idrissa Seck. Gila ndeen aynaaɓe ne mbiya yo min ndañ ministre jogiiɗo ko faati e ngaynaaka. Ina nduwa jamma ñalawma suwa kikiiɗe. Président Macky Sall eɗen njetta mo, kanko e Amadou Ba ɓe miiji, ɓe mbi ɗo ɗo ngaynaaka tolni hannde, hol baawɗo heɓɓitaade ngaynaaka to bannge gouvernement Sénégal? Ɓe ƴeewi kamɓe fof ɓe tawi ko Daouda Moussa Dia o waawi heɓɓitaade ngaynaaka, woni Daouda Geddaaɗo. O waɗa ministre de l'élevage et de production animale. Kanko ko baaɗi mon, ko miñi mon, ko giƴi mon woni heen, ko suka to bannge duuɓi, ko mawɗo to bannge haqqille. Nde min kaalani mo amin ngara ga nde, o wi mi weltiima laawol mon, njettere kam salminaango faade e banndiraaɓe Kuumuk e gure Kuumuknaaɓe. Mboɗo yetta ɓe, mboɗo jaarnoo ɓe. Ko wonaa ɗum ko, Nde njiɗɗon yaade fof, mami jaggano on, mami ƴeew wallitde on holno njaawɗon haa njiyon ɓe, sababude teddungal daasetaake, rondete. Eɗen njetta Allah, njetta Daouda Moussa Dia, mo ngannduɗaa kañum woni ministre mon keso ko faati e élevage. Ko pullo, ko jaawo gerlenaajo, walla ko jaawo njabalanke, ko ɓiɗɗo pullo no mon ni, haalata ko pulaar, winndata ko pulaar, jannganta ko pulaar, janngini pulaar. Daouda Moussa Dia, omo salmina on, omo yetta, omo jaarno on, njetto jogiiɗo ɗo fuɗɗiima laaɗo haaɗi. Kadi o waɗi ko waɗi fayida. O wi so addaama hannde élevage, o waawa yaade, o yaadaani e Amadou Digal Ba. Ko Allah hokki ɗum. Weli mbeewa, metti ɗum nagge ɓuri ɗum ɓirande, so tawi nayi bonni, beyi njeeya e njoɓre. Amadou Digal Allah hokki ɗum anndude aynaaɓe. O wi o waawa yaade, o yaata e Abou Samba Diop mo ngannduɗaa ko jaayndiyanke aynaaɓe. Ɗum noon yo Allah hokku en, so Allah Laamɗo jaɓi, ko min kaalde e makko. So tawi firtaaki, e weleede Allah e Nelaaɗo, e président Macky Sall, e Amadou Ba premier ministre, mo ngannduɗaa kañum ardi hannde Benno Bokk Yaakaar woni candidat meɗen. Amin ñaagi Allah jaltugol Daouda Dia Dakar, yaade e aynaaɓe, yo won dolli. Min kaalde e makko, min njeewde e makko, heddi ko haa président Macky Sall jaɓa. So tawi wiyaama dolli noon, wiyaa ko onon, wiyaa ko enen, ko enen njeyi, eɗen nganndi ɗoon. So tawi neɗɗo fiɗi, o waafaani. Fellude fiya ɗo fiyatnoo, wonaa feewde junngo, ko waawde. Ɗum noon, kala ko waɗaa e dolli e pulaagu, ko fulɓe fof njeyi, funnaange e hirnaange, rewo e worgo. Musidɗo goɗɗo biyeteeɗo Alaji Demba Sy, Alaji Demba Hammel Sy mo Gonkol, gaynuɗo no gaynirɗon ni, julli no julirɗon ni, woni haa jooni jaaga no ngonirɗon ni. Allah waɗi ɗum opérateur économique, waɗi fedde wiyeteende Kawral Men 66 Voyage, wallude fulɓe aynaaɓe yaade Makka tawa tampintaake, jennetaake, ngaybintaake, nantinantaake, taw ko pulaar tan haaletee. Alaji Demba waɗi fedde jokkere enɗam, ina salmina on, ina juuro on, ina jaarno on e dow innde fedde jokkere enɗam. Kanko no holliti, so Allah jaɓi, jaltugol Abou Samba Diop e Amadou Digal waawa wonde laawol gonngol tawa o tawaaka. Ko e terɗe fedde nde min njeya. Ɗum noon ko wiide on, haala suwa, kono mbele mo debbe e pittaali amen. Min njetti ɓee ɗo mawɓe, Amadou Jumaa nde min njeyi toon, Alhaji Moussa en, e woɗɓe mawɓe mon, woɓɓe heewɓe min mbaawa limtidde. Kala ɗo min njaano min njiiɓe, kala ɗo min ngari min ngonda e maɓɓe. Njaaltike amen noon, Beejo Cuuɗo Amadou Digal wiyata. Mo ngannduɗaa eɗen nganndi ko musidɗo Aliou, ko tedduɗo, ko galle mum min mbaali hanki ko jokkude en wallini min toon. Kala tedduɗo e foddeeji min keɓi toon, min ngardi kadi e muɗum. Wanndiraaɓe rewɓe, yo Allah teddin on. Yo Allah teddin on. Yo Allah teddin on. Mi wi on, ɓeydu wattu hakkillaaji e koye mon. Won ko ñoyirta ɗon, ko ñoyirta ɗon ko no moƴƴi. Amin jogii nokku gooto nana Fuuta wiyetee ko Halayɓe. Nden debbo kalaajo, debbo kalaajo ne jibine haa dañi duuɓi 60 salo reseede, taw wonaa sooyde, wonaa bonde mbaadi, fadi ko gorko kalaajo hono muɗum. Kamɓe nden dañde ɓe gorko kalaajo demoowo, jallotooɗo ɓurde ɓe dañde goɗɗo mo wonaa kañum. Yimɓe ndonki ɗum faamde. Amadou Digal wi ko rende yettoode muɗum. Ɗum min tini ɗum e mooɗon, onon banndiraaɓe nduranaaɓe, njaggen haa tiiɗa. Kadi geɗal gonngal ngal, kala nde gorko yehi e banndu men ruŋti worɓe njali ɗum, ko e debbo muɗum yii. Toppitoɗee worɓe mon, njaggee ko wonda e mon worɓe, njaggee ko denɗiraaɓe mooɗon, muñanee ɗumen, jogiiɗo e mo alaa o, jogiiɗo Allah hokki ɗum, mo alaa o yo Allah hokku ɗum, njiidon yumma e baaba, nanndon, paamondiron, nden ñotoɗon ko worɓe ko liggotooɓe, rewɓe ko yencinooɓe. Jogaade nayi ɓesdi no heewi soñca, kono lalaade lalorgal moƴƴal ɓuri. Salamu aleykum wa rahmatullah. Woni ɗo ko kosam nayi. Si wona élevage pur ne wona gobur nani. Cubbal, min ngala liƴƴi, min ngoodi ko ɗum. Ɗum ko ɗum woni ngombu, won ko woni nder. Mem jiya, mem ƴettu, ƴettu. Ɗum kam wona gawri. Eyyi, accu. A ari Kuumuk. E bisimilla, a jaaraama.